jam geno waali fini wiyete men ñande hoore biir nogas korse ujune 226 ina hawri e nayi haran ujunere temen nayi e capannayi e jeetati fergo konngudi debbo so maayɗo artani duwaw yawtani ko konngol fuutankoɓe ko so neɗɗo leeli yaade downo yaade bandiraɗo waɗi ɗum gacce so joomum haali jaabe ngol konngol firti kono jaaɗa fo ina moƴƴi firti kadi wonko hana heñanede aduna ɓaade ɗum wattata duɗal Pulaar Murtuɗo Joob to doge waɗi to faya woodani to doge koye waɗi to faya woodani hanki ko ndema e gaynaka wonno hande yoro itti sagataɓe kawji yoga hen e ladde naati yoga hen e maaje tacci yoga hen kay liɗɗi moɗi yoga hen e jeerende sahara pecciti kono yoga hen heege ɗom ka wari ɗum fof ko caɗele galle baaba muñal ɓe donkiti cagatagal timmi kono wadde galle ɓe donki jawdi hewni walla yanane woɗɗunde ɓe pelliti yaade ha hoya ɓuri joolade ha hoya ɓe mbaynori so galle baaba añananima gacce añanta ɗum yewede dawol ɓe pelliti so doole donki yo doole keɓɓo jinnaɓe donkiti dawol ene muusi kono tan ɓe pelliti kono bandam en so Europe ko jarari wonno mi wi adinoɓe nawi ɓiɓɓe leydi cakken peeje ɗangal wona meccal so eɗen jurniti goram mo nokki dogi yummun yarwaki heege ɓe mbaldi to faya woodani kono caggal ruttade satti ngam ɓe goppi galle baaba ko barme ina hippi gurdam satti kalis ko e miijo heddi yahoɓe keewi artoɓe pamɗi guram jeewi woppaɓe tampi miijoji keewi ɗoyli ɓe donkiti jomum ya wallu ɓiɓɓe leydam no jooɗori ngam gongo tan ko gendi baaba so en dañi lamtoro sal Abdul Toksil e sawtuwol Fati Gollo debbo mo Madina Gounass.